On tottaama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde 13 fawi silmaji 10 Mali yemberen e nder Guinée ko wakkati goto woni ko fewndi ka yewtirde meɗen ɗo. On salminama musidɓe tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde. Hande alkamisa nayi hiɗen yewta ko yowiti walla ko fati e poɗodiral afingal hakkunde jangoɓe dudal jaaɓi hattirde UCAD ngal Dakar e ardiɓe Sénégal, sabu angal yoɓude e ɓe sukaɓe bursiji maɓɓe. Ma mi wiya kalisi lebbi 13 ɗi laamu ngun joganiɓe gila ñande 17 lewru faltindu ɓe e jangoɓe ngal duɗal mawngal Cheikh Anta Diop no jokki yamude ardiɓe ɓen ɗi bursiji maɓɓe e talata, tindodiral musungal waɗi hakkunde ɓe jangoɓe e konu kisal Sénégal nde ɓe yuɓɓini e seppoji ɗin. Polisi ɓe naati e nder université hino werlo o gaz lacrymogène, faade e jangoɓe ɓen kadi hino bugoɓe kaaƴe, sukaɓe ɗuɗuɓe e gañi e nder kañum ngal tiɗodiral. Sukaɓe e ɗuɗuɓe gañi, woɓɓe kañum kadi yalti e nder duɗal ngal, sabu kañum ɗi fitinaji. Ko honno taskorɗon o alhaali ngam okkugol miijoji moɗon e dow o lefol ngol, rewrogon kaka kowal kowal 221 76 644 12 80. Landal.